assalamu alaikum bandiraɓe guindiyankoɓe yeɓiyankoɓe hettiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla mon e roɓɓindu jaydeli mon no dañirto ɗum subaka fofo ɗo e a Pindi TV amin dañi weltare huccidde mon kadi e oɗo subaka alhamis e tottude on kala ko ganduɗa ina wone jaydeli ɗi walla journaux ji ɗi oɗon gondi hen bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbanimba bonum debbo yimɓe kala mi salmini yeɓiyankoɓe wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi en bismimaɓe kadi e roɓɓiɗo jayndeji men oɗo subaka hande eɗen jetta noon eɗen jarnaɓe kamɓe kala kono Aissata hande kam revide titre meɗen en wayno ɓuuri hen tengtude tan ko toɓɓere wotere woni ko fate banggue conseil des ministres woni réunion walla mbiyen jonde jagorde hanki toon to galle lamorgo noon tigui men gari hen e nder ruɓɓindu jaydeli meɗen Amadou wadde en udditirtu Le Soleil ko jayde guendiri jayde yaltore kala subaka jayde noon ne wayno ari koko yewti ko e pelliti ɗi ganduɗa mawɗo leydi ndi ƴetti ɗum hanki e on ɗon conseil des ministres e wiide makko tan so renaki walla mbiyen jogori fayede ko ganduɗa ko ɗum woni yurnito kala ko fate banggue nokkuji ɗi ganduɗa ɗi yimɓeɓe ina ndenta hen beele kay ina reena ɓesguji ɗi kono kadi ina rente sababude caɗele kewɗe teskireɗe kala e saaha to banggue accident ji to banggue yo layru saabi noon pellitte ƴetta fayaka e joni joni o ko yurnitade e ɗin ɗon nokkuji kala beele ɓesguji ɗi ina daɗa e ɗe caɗele caggal Le Soleil Sud Quotidien Sud Quotidien kañum no mbiɗani tigui kañumne kadi ari ko eko yewti e pelliti ɗe ganduɗa ɗe ƴettama hanki e conseil des ministres toon to galle lamorgo ngo jayde noon wi ene wayno ko joni joni o ko plan biteɗo Orsec kañum tan ene wayno artira tigui ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar e banlieue muɗum ko nonne kadi ha e nder diwonuji Sénégal kala e kuuɓal ɗum saabi noon jayde wi Macky à fond dans les inondations kanko mawɗo leydi ndi tan omono jiwo tigui e ɗam ɗon ndiyam biteɗam inondation caggal ɗum ko L'As Quotidien e oɗo subaka ari ko e pellital gongal woni kay ko fate banggue semga kam e o commandant de gendarmerie manam tan koko fate banggue tawi noon koto banggue koninkoɓe leydi men Sénégal mawɗo leydi ndi joni joni o ine wayno nanni yimɓe ɗiɗo tawi koye on ɗon fannu woni Biram Diop kam e Jean Baptiste Tine mone mabɓe kala harfinama hen goto ko semga goɗɗo ko commandant de gendarmerie Jayde Tribune la tribune e oɗo subaka ene wayno koye on ɗon fannu arti ko fate banggue ngal ɗon pellital conseil des ministres to banggue koninkagu leydi men Sénégal ɗum saabi noon jayde wi e nder armée leydi meɗen ne wayno tan Macky Sall place ses hommes manam kanko mawɗo leydi ndi joni joni on no wayno tan o waɗiɓe tigui o mbiyen o joƴƴini tigui ɓe ganduɗa ɓe ko worɓe makko woni tan koninkoɓe makko mbawa tambade leydi ndi no hannirta ni Le Témoin jayne nden ɗon ari kañumne hoore muɗum koye on ɗon nomination nde wi tan ne wayno ko toɓo koode tigui no paami toon ɗum ne wayno ha joni ko toɓo koode tigui e nder armée leydi men Sénégal hani e nder gendarmerie ɗum waɗi noon jayde nde limta e photoji mabɓe woni mo ganduɗa ko Biran Diop kam e Jean Baptiste Tine Walf Quotidien e oɗo subaka wayli sawru mbaggu kañum ari koye goɗɗum ko fate banggue alhaali capanɗe jeenayyi e nayyi milliard koppeje CFA ɗe mo ganduɗa Ousmane Sonko tumino Mamour Diallo ɗum ɗon saabi noon jayde wi ko maître Elas Diouf avocat on ɗon Mamour Diallo joni joni o kañum tan joui filmu tawi noon o joui ko filmu e ko nder mo ganduɗa ko Ousmane Sonko e wiide jayde nde Vox Populi jayde nden ɗon ne wayno ari koye tana keɓaɗo tigui e nguɗo ndungu ngu gonɗen ko toon to wuuro witego Taïba Keur ɗum ɗon noon holitama gonɗon wuuro kay koko fitta ha laaɓi ceer tawi noon jeeyi on ɗon sababu tan ne wayno ko kineli musɗi memɗi gonɗon wuuro tawetego e diwan mo Kaffrine jayde Les Échos ari koko yewti ko e goɗɗum kono tan ko fannum jiiɓorne jooli hakkude mo ganduɗa ko maire mo Wourossogui o hono Moussa Bocar Thiam kam e Mamour Diallo ɗum ko caggal nde galle makko woni kanko maître Moussa Bocar Thiam ene wayno heela toon to Almadi ɗum ɗon noon kanko on ɗon maire mo Wourossogui o joppi konngudi walla mbiyen o joppi tigui on ɗon fannu ko Mamour Diallo ɗum saabi noon on ɗon tumaɗo ari tigui yeddi ha laaɓi ceer ene sifo hol
hol manam hol ko jeyi sababu manam hol ko jeyi sababu tan o ganda ko Moussa Bocar Thiam ina tumama e on don fannu sabu nde on don décret signintende tawi kanko o wonano tonto impôt et domaine Rewmi quotidien subi joni non ne wayno haldude walla hokkude kongudi ko mo ganda ko bitedo Cellou Dalein Diallo en gandi ko opposant ngana tonto Guinée Conakry o sutti non kongudi kewde e nder den don jayde kanko Cellou Dalein Diallo non o wi joni ko yo yimbe be gandu o mo ganda ko bitedo hono Alpha Condé ala fof do rewata ha wada ko wite hono 3e mandat kono dum ko kadi e wiide makko o wi yidde makko joni ne wayno ko matade hono dowla Guinée no hanirtini o arti kadi e ko ganda ko dum woni gulale lukari teskade e nder France CFA woni ko preñamtende kono ne kadi o ari relation woni jokkondiral makko e bitedo Mbagnick Diop Abdoulaye Wade kam e Macky Sall kono dum ko kadi o wadi e rango fewde e Guinée nabe kono ne kadi e Sénégal nabe o arti non holko je sababu Guinée nabe ina kolimo woni tan o wi pourquoi les Guinéens me font confiance. Caggal dum ko jayde cioftal balle stade ko don non guddirten Aissatou Ndiaye kalaten ko yuti ko e Ligue des Champions européen dum don non ne wayno caggal tan de be pitta be piya musgal ton to dingaral Parc des Princes be ganduda ko Real Madrid o do saha kay ko hakkillaji daridi ina wayno wonani hay supporteruji mabbe hani e staff on don kono dum ko non Paris Saint-Germain o saha tan ina lewnya e dow Europe kono tan ko e ballal Idrissa Gana Gueye mo ganduda o wadi match mantinido o wadi touché fodde 90 ballons o wadi ha joni 92% ko fate bangi réussite bangi passe kono ne kadi o wadi récupérer fodde 6 ballons non tigi Amadou bidbe Sénégal be ina jewtina darre mo bene mantide bangal sport ton to Europe surtout to bangi football machallah non tigi wadde Amadou ko dum uddata robindu jayndeli meden garenne gede rendo non hande Amadou yehi koy daniyankobe wala biyen migrant ji di won hen be ganda ne jahay lawol wala be ganda so jihi wana e lawol dewata dum non maître Alioune Badara Cissé mo ganda woni médiateur de la République jogi do bangal jokkondiral kanko nono arti dum don tiagal nde o yano France o yi gonki won hene mabbe welani mojjani dum non saabi o wi ko wayni il faut umme be totte haqqe mabbe no hanirtani dum non saabi o wi il faut dendal mangal wade be jewtida hen kambe ganda ngoni be dum be ganda so ummama ko ton faya kambe bange Europe to so bidbe leydele men de gummima do ton pay e kadi be ganda bidbe leydele mabbe ni gummo e der leydi mabbe ne paye ton Amadou ko hunde ne ganduda ni misi ko plan fonnodo jogede ko boyi Aissatou Ndiaye wona tan do e Sénégal sabu en ji cadel de mawni ko fate bange dans les sources do ko wite immigration clandestin eden gandi ko hunde jibinore cadel no fewi cadel de non tuggoto ko gila do jomen gummoto do e lawol ngol e to mbadad do escale ha keba no jaari hani e der gondon maayo hanko e gandi pitali kewde ne keddo hen kadi dum no foy wadno so tawi jomum wi hayti o to bangi kadi en heewi jibinana dum cadele sabu nde har ha heba ko yidi ko tawar hankedi ko jomum tampi lorli donc non feere nde Alioune Badara Cissé yidi haalde do nde ina moji dum non foti wonde ko feere rendande non ko wonande chef d'état africain di fof jodo ndend be kala hen wona tan kadi haalde hen mais ko addude peeje addude pellitti hokko sukabe golle hokko sukabe no gollori ha mbaawa jodade do sabu neddo so hebi kene jojinnum do tan bir sikko o jodoto yaadu ndu parce que tampere de ne mawni ko kalten ko kam burmen dum andude surtout danyankobe eden gandi laabi di tuggude Niger ha yeto do nganda woni Libye gonko don kano way hulbinandi en ji ko hunde be do de no wayni gonki don to bange korki to bange nyamde to bange didondiral e gere baadi non ha ni e nadde laabi di en ji Europe peliti jetti ko fate bange hadde immigration manam immigreji nadde en jita elen bay hewre donc non dum do ko chef d'état di woni ardi leydel be puti jodade be kalda be nandira be ndokko sukabe golle mbaaw heddade do non tigi Amadou sabu neddo so ummima woppi besngu mudum woppi yummum be ngoppa rewbe mumen be ngoppa ciaggal miñirabe mumen jettal laade ndewa hen tene andi deedo laade won ko gandane o wadi hen danger hadani neddo jetta dum so yihi ne wawi dadde ne wawi heddade hen mata wana sago mudum ko jaakende mudum saabi te dum don non namdi ko rendo mawngo wade
so rendo dañama yo peeje dañade mbaɗi exécuté surtout sabu so tawi saha fof caɗele neni waɗa Amadou te so peeje dañine wattake exécuté ne ɗum ɗon ko ine jeeya ko ganda ine adda caɗele ko caɗele no kemi wiide ni tan tiroir uji kamɓe hooreɓe leyɗele ɓe e jagorde munen koko keewi dak o saaha ko fati banggue eɓɓoje kono tawi nen noon kadi aussi mbawata waɗede e kala e saaha ko ɗon tan accete ko noon tigui ɗon guddirten roɓindu ƴaydeli meɗen bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yaw Pindi TV on jarama e kettugol ko jarnude on tan no fewi ko Mati Simal heɗanno en e caggal caméra o Aissata Ndiaye Amadou Moussa an gonduno ɗon on jarama